Amadou wona hami seydi ñam mawde madana non celli wari mo yi wadana jamani fewi jambol yettuɗo alhamdulillah machallah tawi jam naka liggéey o waɗum ni alhamdulillah wari mo yi hani fewi hana on galando ana atta ƴewde hay go no andi temps o rek temps uji adi balɗi ɗo rek haɗat men yaade hay nokku ndeysan sa jogui ɗiɗo te ko mumni ɗum ganda haydara ko yimɓe kam yala probléme inchallah waɗɗum tan maɗum jam ganda jambal mba jodde wara jodde wari mami han fewi way jambal alhamdulillah bisimilla mam naka liggéey o alhamdulillah seydi bey wari mon yi mbaɗa rane jam hani fewi rek yettude alhamdulillah machallah kañum haajode ko jam fulɓe noon mbi so koyngal leelani oto hunko leela gonga min mbawa immade ɗo min codoya baali nokku gotti tan aɗa jogui baali joni woni ella woni probléme am ko jawdi min jiiɗi jawdi jiiɗi noon eyyi gonga ne joni hon koko ñoosi hankkadi nin ko ɗo ko an on tan sisi eyyi jawdi ɗen ɗe wawi diide ko jawdi jaggade ha paari di ko jawdi mawɗi ko gonɗo ala kam jawdi kadodit tan di noon ko jawdi patron en gonɗo ko wawi mbe jogui ɗo less jawdi miskineji ko jawdi jaroy 125 000 en 150 000 en ɗin less noon quoi di moom ko jawdi 400 500 jawdi patron eɓe eyyi di pour patron gonɗi lesdi ko jawdi miskineɓe eyyi jawdi ko miskineɓe joni minen komin miskineɓe jawdi gonɗi lesdi min kandi an goo fo e jawdi gonɗi less onon kandi ɗon ko an goo fo e hemo hande rek hay jawdi mum andi joni ko ɗiɗi min jiiɗi noon donc min ɗon fewdo goto rekkidirami ta fof ko jagga an min yimɓe yawa kam waɗ commande ko goto rekkidirami e jawdi wonko min ɗiɗo noon non goto non non goto rekkidirami te onon di fof kon sehilabam kadi andi kadi ɗum kadi wawata wonde ko andi sa jogui sehilaɓe di ten goto keddiraɗa kadi affaire o hawnata seeɗa ko joni noon hol fee Amadou lijjana min ɗiɗi taɗa an kadi ko hen ko ndi hen dilata lijjana min ɗiɗi jawɗi ɗiɗi gonko daña goto gotiri min daña gotiri joni an onon fof gaddiri ɗon ala ɗo kay joni komin arda tan komin ɓolɓe saabu enen koddi eyyi jawdi de 150 140 000 wonɗo less ɗo jawdi gotiri noon eyyi jo gotiri minen ɗumin gonɗo haydara min ngala min kalama gonga ma julde juulde nde ari ha haaɗi ɗo kalis ala tus ala so Allah oɗon noon Allah yeɓrani ɗum noon an julde wona far force rek mem hirsi jawdi ɗum non dar ceerno onon ko sehilabam oto yetto ɗon Allah wiyanma far force kirson jawdi ɗe an oto yetto ɗon oɗon won tampine koye mon onon ne tan Amadou a yimɓe so gondi ballodira non min noon mi andi an kam ko galle ma min mbaɗanta walla galleji amen oto ko tampitami wona pour ñamande gañimde wona pour ñamande gañim way ma añ mon tampin taw on kon bandiraɓam a faami te kon sehilabam kadi minen jarat jamme ñalam a faami joni taw ko jawdi ko goto taw 140 000 onon on jeehi ha wona ñamlade jawdi est ce que jetta to ɗon kam 20 000 soda mon kilo joyi tew kilo temed jeeɗiɗi e oto fonto min ay Amadou minen no ɓuurani min andude fora to woni fora emin gandi yoyoɓe toon a faami min ad fora addani min ɗo addi min ɗo so tawi aɗa wawi wallude min e jawdi eyyi kono joni dar seeɗa dan joni goto kedel mbaɗen joni joni gowdi goto woni ɗo eyyi joni il faut mbaɗa ɗum kon natta kon kono eɗi timmin rek kañum jeeyi ɗum ɗinni jawdi ndi kawmi jawdi woti rek heddi ɗo ko te enon onon kadi taw on mbi on jiiɗa ko kala solution tout joni wona kam a jaɓi ñamnu min eyyi ala probléme joni wawi noon il faut mbaɗan natta quoi jawdi ɗo hetto noon joni eɗi timminde fof kañum jeeyi ayi fulɓe mbi hunde foof ene egga hotta ko wona hoolare on nan nattin hoolare non maalo ala mbeɗa hooli moon onon kon yimɓe fewɓe hoolare nde natti wallahi ha joni ko hoolare hoolare neɗɗo ha joni hoolare wonno ne henke hecen fof ha joni noon heɗo noon eyyi heeɗi joni a nani ko haali ko enen ken galle goto hayso wona hirano woto ken galle goto somi dañi a dañi ɗum noon mo juuli mayat mo juulani mayat felle tan natan ɗum heddi ɗo gotiroji joni noon ndiyamare dande min komin neɗɗo goto o ko miñam mbeɗa andi ɗum wona
o faami ñaan mbiɗa andi ɗum feewi joni so tawi woni Allah waɗi o idimo timminde kazalika jawdi hirsat tan gonga so tawi kadi ko min o idi timminde kazalika jawdi hirsat tan wallahi gonga taw galle joni noon taade woni ko noon min jaɓi ko min dañi fof no min nannata eyi kala ko ndaɗ ɗon fof nanne ujunere min jaɓani eyi temed jeegom min no ana yewta kay min foti yawde wawi min mi yewani ko e gasi eyi min mi yewani kala ko gadduɗon ɗo min windan mon ɗum ɗon wone ɗum ɗo mo compte mon en dakkodiri eyi dakkodiri jawdi heeɓima hankadi on kewi jawdi inchallah rabbi wiye baddita gadi timminde fof jeeye jawdi no mbiɗani tan min sa dañina ko min dañi min lijjita ɗum ɗon jahala jawdi ndi ko dañƴe fof mbaɗi tan kasi ko leƴƴe fof nanni ha jawdi tim kay fala kala way wona diide wona diide eyyi wona min kam min paami ndiɗo kay min an kay woton jettude hakkillaji mon fof mbaɗon ɗum e diiɗo diiɗo pardon en ɓe ko ala ina moƴƴino wona mbiya ko leydi ina moƴƴi nen lesdi mbiyen mon ɗi nen lesdi way nannere son après son nannire inchallah rek amu jewɗi ina moƴƴi non ni moƴƴi no di ko paynaji ko paynaji di ko ɓe tampi hen di dane ko kum aran ko galle fof di tartinat kam di tartinat kam di joni gollam fof di waɗi joni hay goto yiyata hay goto yiyata kam di tan goni ɓe jawdi rek goni moƴƴi de machallah eyyi joni a jarama eyi yo Allah jarama no jarama seydi jarama seydi ñaan mi yemartide alhamdulillah jaaƴi yettudama kono kadi jagata ko ɓeydi kadi ko woni ɗum kadi wallahi jagata ko ɓeydi wadde on bone kadi ɗum kay ko jimmi fayanda moƴƴi de subhanallah ko firti ɗum kadi halno wadden faama sibu nde jaami ɗo mbaɗa dartoyande janam koɗo musidɗo amen o jeeyo baali o Amadou eyyi Amadou koɗo mawɗo janomi tawmi jawɗi fof nanggam gotiri heddi gootiri te jawdi gotiri ndi o tottata kam o oppa Mamoudou o totta Mamoudou waccami ko noon ko kuni joni noon o wi ko mamin piya kala gadiro timminde kañum jeeyi jawdi ndi joni noon andudi mi resani mi resnani mi moftani waɗa kay sac ɓariɗo moftaka nder suudu no wayde mbimi ñande fof mi wima ya heddo e gueɗe Allah ay sa heddima e ɓoggol Allah ngol wallahi a hullata hello e gueɗe Allah kala ko ari ganda ko Allah waɗi ɗum min kam kettiɗo e gueɗe Allah heddademi e gueɗe Allah kay ɗum addana kam ummade ɗo min jaa dartoyimi haɗo Allah haaji joni noon tawmi toon ko wiya hunde nde ko Mamoudou tottatake mi acce min mi tottatake Mamoudou acce joni noon ko piye ɗo noon tade Mamoudou ko goto jogui min jogui ko ɗiɗo aɗa andi kam Mamoudou humde ɗo jawdi nder galle he min mo jogui rewɓe ɗiɗo mi humani ɗum ko gacci wodande Mamoudou pasam hayso wona Mamoudou ni legal ngal ɗo guila tan kumanmi lembel faade joni goten fof nan jogui ɗengol mum ene jamto mi wima Mamoudou oɗo wona dar ɗum yitere wonde ka julɗo ka ɓi julɗo ka kellifaɗo a faami woto dardumo nde ne yitere wonde o dañi aɗa foti dañde walla goɗɗum Dieynaba aɗa andi ko jaltumi ɗo joni mi hannima koye probléme jawdi wona min seydima joom galle ma min jaadi to musidɗo men jeeyo baali o wimin baali ɗi fof ko nanggaɗi heddi ɗum jawdi gostiri nangga jinomi noon ko jaw ɗiɗi miino e joom galle mum min fof jawdi ko noon ko gotiro wimin noon aha jawdi ndiɗo de mbiɗa wawi wallirde on ni moni fof adda min ndenden min ka ham komi jeeyo tan son pii ko timmata jawdi ndi jawdi ko jawdi moɗo mi hanni noon miñam min jewtidi hen affaire jawdi ndi joni noon ko ɓuuri sasa ko yiyane woyndu aduna wona belɗo ko ballodiral namni a iwrat banggue mi iwra banggue o iwra banggue
ko dañɗe fof ndendina nani hankkandi ɗo kam ko ma wallodire tan so wallodiraka en dañata saabu iraka resaka resdaka hanni ceerno mamoudou wadde somi faami haala ma an ko jawdi tan jogorɗa lijjidde e nder galle he ko faate koltam e morolam e puddam e paɗe poset haala koɗo garɗo gonɗo e men o on kam haala mo haalani ɓeɗa haala noon aɗa wadda hen oye mo gandanɗa ko rewɓe ɗiɗo jogui wadde rewɓe ɗiɗo ko yo waddat hoore ma an koye wojo hoore jawdi hoore ma gommi koye haalande a meeɗa yiide neɗɗo a meeɗa tan yiide neɗɗo goƴaɗo yo Allah dan ɗum meeɗa ñagade yo Allah rokku ɗum alada yo aɗa haala yo aɗa haala comci nde kalata haala comci kay bande en fof dufi ƴiƴam an kay rufi ƴiƴam ko ɗon tawi kay haalate taw hade comci joguino ɗon ɗi bakone mon nene kewi teb yaltin ɗum guppa ha laaɓa mbaɗa hen omo paasa ha wayno yuman jaam jalta ayan gonɗa koye ullude guesam e leydi ayan an o woni joguiɗo an mbimi heɗomi haalanma min mbeɗa anduma an o tigui woni jogui ha joguiɗo ha paaƴi siɗɗa naworde oyo joom rewɓe ɗiɗo aɗa andi kalantuma min haajam yo bon hen taw ka mbaɗowo tege walla ka biyaɗo yo wadde ndendinole ɗum ɗo haajam yo bon hen wuttam ha heeɓa leydi anani wuttam tan ha heeɓa leydi paɗe morulam Dieynaba mi koye fayitima kurnotoɗo koydem dayino mbayron mi fayitima de mi fayitima Dieynaba mi fayitima a immima e place ma mi meeɗa haalde konngol ha wona ɗo tan jooɗono a diwti ɗo joni joni heyan kanni ko tongnorde jooɗoto ɗo a ko ɗum jiiɗa eyi wadde ko noon ha hande de wuuri soko rufaani ne sahe fawe ne fawe sahe kono ɓuuri yodde ko fawe sahe mbimami min e mayram somin ndendini min mbaɗi wulago jamma woppittake e goto galle neɗɗo goto wawa jogade ɗum alay saago oɗo nanggato o nangga ga gadda pewnen ha fewa ndenden galle meɗen ñaamen jaren pijen jewten jale ko noon woni aduna anani keddiɗo e gueɗe Allah hulata woto hul haydara mi wima hakkude ɗo julde ne woɗɗade joom wonki taw ne woɗɗade joom wonki suwa tawa yettat taw mi hulani mi jagtan eyyi heddo e Allah eyyi ko Allah waɗi fof noon ganda ko woni ɓuura mi nodda mayram nodduma o ara ɗo kan min gam wa haaldemo ko jeɓ haalamo tan an kalda e makko eyyi haalamo en kaldan mo ko hawnaji sa haaldi e makko sa tifimo eyyi mo ɗoftomo acca bisimilla o jaɓanma eyyi noddu Mayram wi yide men namar ge mbi am yaltuga ndu suudu jaw yaltuga ar mi mbaɗa sohle ma min de ko wi kam ko accude kala ko wona jam ɓuuro ɗum komi ɗon defo biso min nodduma yidde yettude mum comme jaltunoɗo yaade ɗabboyde jawdi mane mbattuɗo yaltude galle min a waynta kam joni a yaltat galle naata jalta min a waynta kam pourquoi ɗum wona ga jontan non ɗum ala hen de min wona debbo jotto nder galle ganduɗa gorko kam andata to wonni dow mum de saɗa yalta galle foto waynude kam mbiyakama nene yaha gam anda to gonɗa wona yalta tan a yaha wayno comme neɗɗo dokkaro lawol wiyani yo dappu hande saɗa yaha wayno minenne suuɗɗo mi yahana e nokku so woni kanko wawi muñude min wawa muñude manen de okay c'est ça tu peux démarrer an kam mata ana jultoyani jultuyani ɓe nuldema ko julɗuɗa an ɓayde koreji ma yahata kam ƴiwiya ɗumen hayso kam jiima hayso ngala e ma nafoore kam goggo min mi jultoyande joni ajal mamoudou ana ƴeetu dakkarta ko i o yummumi bamum fof no guura iko toon woni wona ko woppiɓe ko toon o ari e meɗen omo wondi omo ari ko jangde julde tawamo ɗo jullata ɗo mo julde no yaha mo jultoyo to ɓen ɗum hersinaki e meɗen école uddi holto école ko jangde addunomo école uddi
joni ko ñalawma événement ko julti ya julto e kureji ma nani ya julto e kureji ma de ganda ɓe mbayri yiidam bamma hande yewnima ɗo juulata a jogui comti julde wattake yo julto puɗɗar mo julde ya bamma yima jiya ɗum yumma yima jiya ɗum ɓe ganda kam hankkadi ɗo on poti yidirde ya jultoy mbimi ala ko mbiyatama yo jultoy yumma koye bamma ko ñaññat fof ɓe nanodira bama wonko nuldama ɗo seeɗa juulata yumma no la ilaha illallah i joni an kamɓe joni ko ɓe jibintaɓe beddima ko min ko mi najat woto najde neɗɗo wona jibinta ɓim tan beddo Dakaru arande wuuro ngo welani tan goppu ɗum carrément waɗa ɗum abandonné carrément ɗum min mi ala hen comme ɗaɓɓoynoɗo jawdi nde ñamide min e Mamoudou de gummiɗe ɗo e galle he nde min jeeyi to musidɗo amen jeewo jawdi o jeewo baali o Amadou o wi jawdi gotiri heddi ɗon jawdi gotiri ndi ɗon min mbaɗa ko pied gajiɗo timminde ƴetta jawdi ndi anani mbiyam ko kay gajiɗo timminde ƴetta jawdi ndi et puis après te a majjani enen ken tato min e ma e Maymuna sa addi ko moftuɗa ko eko Maymuna jogui ko mi watte ko ndesi ko ndesɗo ma timmu yimɓe dañi jawdi tumi feeri de wallahi tumi feeri min addat pied min pied jawdi soode aɗa woni mawɗo galle la ilaha illallah min joni gonɗa ko addani kam gacce min mi haalano haala jawdi min mi kalamam ko tisuyam o wonde gueɗe fasam o ko ɗum kalamam et puis kadi nenam noddigam nani wiyam to wuttema ko paari walla parat joɗɗale hana kam haala pied ana jawta karta o ambara nanta min resa nenama ko an desmi anin ɓurtina ɗum ndem si sey no kalɗa no suttude mi yiyanma haydara hande kala ni joɗaɗa haala ɗum taw ko o ko nonnuma ɗum e nefluma e o yettinam ɗum de min wona guitto haalisa mi hokkumaɗe aɗa soodi an jawdi ñamde sauce o yarde gosi fof fota yam min yomi yaltude min ñanti mi waɗa jakre leegal ngal min sey gottima o sey gottan min haaja mala e sey ñami sauce ñaman sauce c'est pas mon problème ala haala kam haala jawdi et puis yoɓe kam pied aɗa wawi aɗa hande daro tan a tiiɗi ko mbimam gila hanke heccan ko ha joni ko ɗum woni sa waɗan ko mbimam ko tu vas voir ce que je vais te faire n'a même pas honte même on me dira ɗum batte ɗeɗe kecce ɗe ya pied fof paye laaha pied ɗum ƴentama laaha an jooɗo to paaɗa yani ɓeɗe mbarodir ñamodir debbo e gorko muɗum sondi ko mbaɗa jambe paya toon hoto paaɗa toon aɗa wawi réglu probléme ma ana wona julɗo an yimɓe ɗen gon koddodirma mana mbarodira yaade jettoɗa ceerɗa ayi ɓuuri jooɗo ɓuuri moƴƴude julɗo ko teeɗo e mandiɗo an a mandaki debbo e gorko mum sono kalde holto ko wondima e ɗum taw ko rendini sa yettaki to mando ko rendini jooɗo an ko réglu probléme ma oto taw woƴƴe jawdi ma ti woto woƴƴe dugu janam ɓe ko boni hen dogori yoɓe bonata niɓe ko ɗin wallahi ma jogi tan aɗa woni mawɗo galle ɗaccaɗañene mbarodira yoɓe mbarodira minen ɓuuri jiidude joni noon ciɓiɗa ni gurdam ni o bone a muñat tan mon koye jikku muɗum o bone gurdam ko noon o andiri ko noon o wawi noon o yiiri yeɓat jomum tan ala ko mboɗa wallahi min nimsi muñal tan wallahi min nimsi wallitoro muñal wallahi min nimsi ala an kay Allah on seedi fotani sottudema hay goto dow leydi ko Allah yamiri wallahi dewle nayyi ko Allah yamiri ala ɗum kay ko wonde nofal goto tan dañi yaade bonɗo tan yaadiɓe bonɓe tan nandi kam men ay koreji ma ko mbaɗata ɗum ko dogde responsabilité wiyete joni oto wi hum saabu neɗɗo jibinten woppu ɓiyum a andana ɗum a anda haydara sa jibini ɓiye toppira ɗum hayso woni nokku goɗɗo haɓu bagage ma saɗa jultoya o yahani ɗo juulata kanko ɗo juulata fof no mbaɗa ni ɗum no hersinema sa joɗaɗala haala ni kanko ɓuurma andude yumma koye bamma ko goni anani ko mbimami ko tan hettana kam kettanama goƴatoɗa yaade aɗa rendino e oyo mo gandanɗa hoore ma ko rewɓe ɗiɗi jogui
jaaɗo haarise rewɓe ɗiɗo ko yo wawan rewɓe mumen ɗiɗo ko ƴiiƴe mam e so woni ƴiƴam ma waɗa ƴiƴam mam ko affaire ma e ƴiƴam ma. joni min kam namdiɓe tan ko wuttam e wuttama mawɗo lami puddam fayde nan dandiwa tata de julde nde ari ha kadi min de bandi gallaɗi taw ɗum o ɗiɗi kono wona moole e puudde jamma mi ɗanta hay jamma mi ɗanta ha wiyata ha Allah o wiyata mi ɗanta ni musidde Allah tan miijade hol fo ɗo mbawmi rewde ha mi daña jawdi hare jamma hare ñalawma rutti o wi ko mami sonnamo guerewas so mi hettanamo kadi hay yummo komi kettunowo te mi resani yummo ko min humanani yummo kam kumanmi jewte tan yewtude makko tan ha jiitanamo feere kono Ɗum ko ni jam. kam hare jamma hare ñalawma hare subaka hare kiki on gonde hoddiɓe jande fof tan boni taske boni jawdi boni ɗum ɗo julɗo kawruɗo heeɗa ɗaga barke moƴƴi